Debbo. Debbo ko yumma leñol, teddungal fof yo won heen. On mo teddini debbo aduna e laakara kala, daña ko welma heen. Ko nelaaɗo men haali ko, hakkillaaji men yo ngon heen. Aljanna ɓiɗɗo e koyɗe yumma nan heen. Banndiraaɗo debbo, so yiɗɓe ene limte, caggal a heedaani heen. Yummum sukaaɓe, so galle weli, aɗa waali heen. Debbo ko aawdi, kala jiɗɗo teddungal, hay so gooto yo dañ heen. Kala caliiɗo teddinde debbo, koyeera makko jommbaani heen. Sabu kala no neɗɗo wayi, woto yejjit reedu lummbiima heen. Mbaɗten hakkillaaji e ɗii konngi, so juumre alaa heen. Heewiiɗo wiya debbo timmaani, tawa won ko ooñii heen. Tawa juumre waɗi, anndaa ko waɗi heen. Kala ko feloore men mawni, yo woɗɗo kaaɗɗen heen. Mbele timmuɗo ene men ɗo debbo alaa heen. Won ko waɗaa e debbo haa heewi, e gorko enndaaka heen. Lebbi 9 e reedu, ɓiɗɗo hay dara anndaa heen. Dumpaali e ɗiirtaali fof e reedu aɗa waala heen. Ɓe mbii ɓiɗɗo ene muusi, gorko won ko anndaa heen. Tawde ngati wiri e muusde ko debbo waaldata heen. Goram ɓiɗɗo e muusde fittaandu ene heddoo heen. Debbo e yurminaade won to teddinaaka heen. Duuɓi 2 ngam muynam hay aare enndu hemma heen. Ɗoyli jamma no mbayi welde, won ko ɓiɗɗo hanma heen. Debbo waala daraade, ɓiɗɗo e keeci waala heen. Neenooyam yaa yaafo-mi, ko mbaɗanɗaa-mi alaa ko mbaaw-mi yoɓde ma heen. Kala nde pin-mi, duwaaw mi seerataa heen. Yoo Geno yaafo jinnaaɓe mbele keƴen heen. Aamiin. Yaa ko bajjo yiɗi nelaaɗo, waɗi leñol men heen. Ɓiɗɗo debbo, teddungal fof aɗa haandi heen. Ñande 3 Mbooy, hitaande 2016, saanga waktuuji 3 e pawdi hojomaaji 17. Musidɗo mon Lamtooro Sal Abdou Tokosel e teddungal kala ɓiɗɗo debbo.